tur do wana warne atida wono nyaawo yugo ba wodo ɗiɗo tawi ko limti ɗo ko onon woniri ɗiɗo fof ko masibo ɗiɗo fof ko lumdal sellingol jande hari law longingol ngol fajjira no muɗum woɗo longinirde kayri lmaglubi alayhim walallani alayhim عليهم كاين المطلوب أن أمتى همزة عين سر لا كاين المطلوب عليهم ولا ضالين طبعا نحن كلهم جناكم ولهم سير تتوكو كلهم تتلاقوا لو أدو أن هبه دكو سلين تنناي نو هاري نو جاكي كلهم نو أنو ده يريد نو الله إن شاء الله الله جبه وما كنا مؤدبين حتى نبعث رسولا الله ولت دايم به هاو إمنا إما به منو وطنا به حلا به بينهم بسل بل تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون جنگنا بنو فقي به بل نو مفت بفقي والله ñaawata ɓe enen awata ɓe ñaawude kono noon ko tañinde allah ko yaafoto ɓe ɓay ɓe heɓano ko sellintinana amma fewdo ɗo ko tawata kala janngoɓe aduna ɓe lolluɓe ɓe fof fewdo ɗo no arestir jande muɗum no arestira kala lolluɓe janngugol ɓurɓe wode janngude aduna oɓe fof woni ko ɓaleɓe woni ko arabuɓe no arestira ka e hannde karma ko google salande ke noyi karma ko google mino faala ɗo almami e makka ɓen ɗo yaltinanimɓe karma ko google yaltinayɓe yoɓe jangi ɓe janggay ga tawti noon hannde sukaɓe meɗen yaaɓe janngoy ko alqouranare ɓe jippi ɗon makka e madina ɓe tawata none no alqourana janngirte noon fof kuyɓe jangi alqira'at wal ashhur as-sughra wal kubra tawata e adna allah on fof si ɓe tumbama joɗɗinama karma koɓe alqur'ana ɓe e adna on fof ɓe jooɗike ɓe joɗɗini ɓe takko maɓɓe inni jangi alqur'ana ɓe jangi ɓe inna e moodi ko ni jangirte nani ɓe mari ɓe hakkude meɗen ko honno hade sellintinɗen jande men ɗen e juuɗe maɓɓe ɗon ko ella jippingol coñci ɗin daasani wonande gorko ko hunde haɗade ko sharia nelaɗo meɗe sallllahu alih wa sallam no maaki e maakuji buyi kammi wonde daasuɗo coñcol mum ñande dalgal allah yurmintama allah daramo darɗo yurme allah o haalitama ko hum taw mo mari lette muusude maaki ko wontiri sengol e horɓude nden ko ɗum ɗaɗoyte buge ka yiide hadisaji ɓuy no annda woɓɓe goo no daasude kono ɓe jannga ɗum ɓe waajaka ɓe yeytaka ɗum ha hande ɓe nanaade ɓen ɗon ɓe yaɓafa ha ɓe nana si ɓe nani ɗum ɗon no ɓe anndu haray ɗo ɓe fuɗɗu gila jooni ko on tigi waɗini angal anndugol ko haray no jortaka allah yaafina kono so anndi o tewke ha mi tewta ko ustase ɓe wolata ko si ko hadisaji ɗum alaka alqur'an ha ko ɗo tigi yondi idan gorko o tonci makko ɗi nayo feƴƴu horɓunde nayo heɓu horɓunde nden asla sakko feƴƴa fembugol walde no har aɗa maki accite bayɗe jantineɗe terteɗe aɗa weya tertoyna oya min fembay alundi ken laɗo ka sa nelaɗo haɗima jarbi miɗo huuli tatana yande e maɗa imma ko joni ma ko jan ko sabu ko nelaɗo haɗuma ko fof ko lorrawnama sikki ala nelaɗo na hummuɗo o haɗa e hunde taw intérêt no woodi yemmani intérêt to allah tikkata o haɗa en tu ni tu ɗum ko luwa hoye meɗen duula hoy luwa hoy no woodi nokkeli ko ɓen ɗum noon c'est interdit tawa sa dañi taw a yiyanta mana e fus kono nelaɗo kañum wattano ɗo haray oɗo alnami ko lurdiɗo joni noon an wonɗo e julde ɓawa makko o julde mana no selli
sella ka jula bawo na alman be go nay be landete adane me alman ko décret yalta tawda ko kari on alman ma décision men nomi do kari ala ko no wata julu bawo to tawno ka berne ma welama ka berne ma ko tata ko bawo sifa odo on day julu kono julu no boni angal julu gon julde jama aron ka julde ngati julde juma o landi ɗo kadi nata timmal ko honɗum woni ñawore neɗɗo o almami o julna yimɓe ɓe aɗa waktu sharia o naatude o si tawino joni ko noon almami o guelta an honno watta ɗo no landangal ɓe on tigi fensita an waktu sharia o naatugol puisque no woodi ɗo non woodi woɓɓe ɗo ɓe sikka kamɓe ɗo ɓe faamiri no koɗo waktu sharia o naatata si a juuli adɗon hara a juulaali waktu sharia o naagoro ma goɗɗo ari niranɗo o heɓima nas ko duuɓi sappo e joyi ka ko duuɓi nogay wo enen koɗaki ɗo juulaade subaka fewno waktu subaka ko juulte ko ara subaka waktu naataani o tippu goɗɗi karalleji ko watta ko haray waktu naataani min honɗum dalil o yara naataade ɗo ɓiɗo o naataade ɗo min mini naati an wi a mi naataade ɓe adde dalil na konngol ma ngol woni ɗelli ma da'wa ko feere dalil ko feere min ɗo sharia o tawa sharia o ko waɗi wonde subaka ko si fajiri min feeri honno anditte fajiri feeri andi ko nangue ko dogal ge yurata singe ɓattike hento to waɗe ni haɗo loygol magge on ara fuɗɗike yaltude mine koɗo no andude ɗum noon ko weeli andude ko tawata courant ala sa yeyi yori ko fulawa ko tawata courant ala fes a ndaroy ka nangue fuɗɗitta ɗon a yi ɗon hentike fuɗɗike hentade ni fajiri feeri ɗum peeral fajiri nde kono hakkil ɗon no mettiti ɓe waɓɓe ɗi karandiɗiji ma satellite o ko woni holde kon ka téléphone min ɗum nani to na faral kon ari na joɗagol tu ñama bara bara haalayna ko hunde kaani sifa al gonɗa e wadde ɗum nanu ara jangganaɗo waɗa ɗum étude janggana ɗum dow ga fewto olen ɗo ala nangue ko ni minde kadi anda ndungu e ceeɗu e settu e dabbude wiyetugol ngo wonta fewno goto wona stable tawa masala ko 5:30 tun 5:30 tun ko ɗon fajirde feerta ñallede no ɓurɗa juutude almim kala ɓiɗi ɗon si tawi ko hara ko waktu charri o na windu noon no faamiri ɗum kañum si tawi juulataki waktu juulataki aɗo juulataki aɗa waktu mayre o naatude ko jaa e charte fiyo julde nden sellu tawa fewno kadi juulaɗo waktu mayre o naati ko ɗum waɗi ɓay allah subahana taala farli e hoore nelaɗo julɗe capanɗe joyi ko royɗa o ari ha o yiidi e moussa randike mo ko jelu allah farli e ma e moftemaɗe ko juuloto o wi ko capanɗe joyi ko yiltotorɗo allah allah ɗuytamo min banu israel ɓe guerdanaɓe ko ɓuri ko jaasi ɗum kono ɓe gaynano o yiltotori allah ɗuyti joyi kono o yaari joyi ɗuyte haalirde ɗe joyije ɗo allah subahana taala immino jibril yo ar ko holla nelaɗo julde ɓe ko honde waktu mo natta ko honde waktu mo yaltata debi ɗo feng o ari o salligi nelaɗo salligi darna nelaɗo no reeni jibril mo yeeso yimɓeɓe no reeni nelaɗo ɓay nanguel liƴƴi ke hoore woyni darna ɓe juuli fana yeyi ha ɗowdi hunde kala foti yo mum o wi juule alansara ɓe juuli alansara ɓaawa nangue muti tun o wi juule futuro ɓe juuli futuro ɓaawa mboɗo mboɗeri wonodi ka hirnangue ga ɗi muti tun o wi juule gueɗe ɓe juuli gueɗe ɓaawa fajiri nde feeri tun hentiki fuɗɗike hentade dow ga tun o wi juule subaka ɓe juuli subaka ɗoni waktuji joyi e fana hen ɗon on o acci ha kaw jullunoɓe alansara on ɗon hanki ko julluɓe ɗon fana ay fana kaɓe heɓu kaɓe nangue liƴƴi hawre yaɓe tan yeyi ha ɗowdi hunde kala foti e mum o wi juule noon fana alan salam wacci ha ɗowdi hunde kala foti e mo laawi ɗi ko julde ɓe alan salam
e on hadis futuro o ko jullu be hankilo ko mo jullu be futuro o geejere wacciata taba jemma arna ngal lanni ko jullu be geede subaka wacci hayenti firta haadi ke goddo e modi kaari on foko do Madina ta andi tay goddo ka woni ka woddi o woni jiwle so ko jiwle ko woni aw julde be julde waktu mun ko hakko ni do ka julde hakko ka julde hande tabar hadith goddo ko hadith abi umama hadith abdullah ibn amr ibn as don oddi no hadith adidi futuro kadi o nennuno ha bode bode ni muti so julde be futuro jonno si a juuli ada waktu natude hara ko sama kala wada sina hara ko julde julde ni hibbi tede ko yimi go fana yalan sala salla jamu takdim julade kan jibi fewno to fana to ga juli fana agay watta ala sala watta sala tal do ila demna ma habtu ga futuro geje salla ga julade kan jibi ko fewno waktu futuro yalo geje si ona ko haram di deni won kono ko be anda al waktu shaq ina ko honde fuddo do honde hatti ara ko woni ko mi handi ko mi dama on go ahsanallahu ilayka aidan wa ahsanallahu ilayna jami'an na mini landa nane mo jantike do fi shirku jano shirku to soko joni wono shirku to soko jano kondi woni non o ide landi ko ko ni do shirku sappe fi shirku jano shirku to soko ono shirku to soko ono shirku jano shirku to soko waɗno misal sa immi kaɗo joni a yeehi ka goɗɗo suura eni yomi yaw ka docteur kaali suura ɗo ma ka cheikh kaali suura ɗo mi toro ɗon allah yo allah kuran jiiɗi ɗum gasa siko ɗon mi tori allah allah jaɓay kono ɗo tami taro ɗo wona allah mi teddinimi so mi yahi ɗon tun ko wali yo allah mi toriki ɗon tun gasa allah koraya immoɗa ɗo yaha toroɗo allah allah okkoran jiiɗi horma ɓe beliɓe ɗo ɗo ko sirkuta soko si a yehiɗo a wii kaari okkoran jiiɗi ɗo ko sirku mawɗo woni ɗo kowona allah barki yumma an e ɓeɗɗo mi wondiri wonki anki mi wondiri ceerno kaari mi wondiri almami kaari sirkuta soko waɗa no noon ay nanga gotal tun na ɗum andi ki fana o heewi sikki ka e sira fana hewaji min ko fi jang ɗo mi naniri no wonde nelaɗo maɓe talabo elmi fariga wonde kadi maki balle o andi waɗa o ɓiyaya joni noon neɗɗo wiya kanko o wonay ɗo wona ɗo ɓeyde mari karama ko alhamdulillahi o janga ɗo bir ko jangi o janna e neɗɗo kadi wiya kanko o faama heɓoyde gandal ha wona o mawni e maggal so ɓiɗɗo jangude ɓeɗo ɗiɗo ko uslubi joɓɓe ɗo ko ɗum ɓuuri moƴƴo eyi ɓeɗo ko landi nelaɗo e maaki talabul ilmi faridatun ala kulli muslim ɗaɓɓugol gandal no farli kala julɗo woni julɗo gorko woni julɗo debbo to waɗɗi ko ɗaɓɓugol gandal fi o anndu diina makko kan ko tawata si o anndaɗo diina makko an sellata ko tawata si a anndaɗi diina makka sellata anndugol ɗum no waɗɗi joni noon goɗɗo wiya kañum min mi wona konaki ɗo mi jannga ɓe wo komi heɗi gandal ɓe mara wa ɗum ɗon ɓe mi janngina mi ƴettaɗa mi jonnaɗa goɗɗo goyna min mi janngini o tuma mi wono e karama ko kulli joni mi yaha mi janngoye taw mi woni karama ko kummalujo sapportede kolli ɗo si fuɗɗo jannginde landi ɓeɗo ɗiɗo ko hombo ɓuri hawrodirde e ko ɗaɓɓa ko sawabu taɓan janngingol ko ɗum tabintinnata ko jannguɗa beru ko jannguɗa ko janngin ɗum ɓe jannga ɗum ɓe kono yo hattu e beru ko annduɗa ko sa janngi al akhbari ko nden noon owna ɓe wawi ɓe janngoye masal risala junngo goɗɗo mo annda al akhbari ari ya janngimo al akhbari janngimo
tawi noon min tuma mi janngoy mo dawwana tuma mi wonoyi mufti on wande fof no jannginde ɓeɗo ko ko annduɗa ko andi ɗum ɗon balle ko anndi wona aaya kono ko hon ko woni heɓude yimɓe ɓuyi ko gandal seeɗa ɓe heɓi ɓe faala jonnugol ɗum kono ɓe jonnirno wastayi ɓe mbaɗi ɓuyi kala ko ɓe landa ɓe jaabo ɓe andi ɓe annda ɓay tun ɓe fuɗɗike jannginde joni ɓe nan oustas hannde kadi ɓe hersi ɓe lande gonɗo ɓe nan noon mi annda oustas ɓe ɓe waɗay conférence ni ɓe waɗay ɗum ɗo ɗum ɗo donc on pression hersa ɗon taway no inchallah ɗum ɗo no haalni wallahu alam ɗum woni tanama beru ko wonti jangi ko jangini beru beru ko annduɗa ko jaaboɗa ɓe ɗum pente no wawi a jaaboɗa selon ko nanɗa koɗo nandi ko mbaɗanda an a ƴellitaki e defte annduɗa jaabo kono man masalan anni cheikh salih fawzani no jaabo inna ha min de mi nani cheikh salih fawzan no lande sifa ɗum ɗo koɓe jaabino ko wonde dagaki hay so a manditaki dalilji koɓe wonno ko fo kasinna koɓe wino ɗo dagaki waɗa nisba askintinna ko fatwa o e wowru ɗo ɗon no dañi kono noon no harmi joni hara wiyaade ko cheikh salih fawzani nanirɗa sabuna ɗum ɗo dagaki ɗum ɗo addoya dalil jinnita ƴetta goɗɗe piiraji ɗum ɗo woni allah fi a fuɗɗike janngude ta ɗum haɗo jannga e juuɗe gonɗumanɓe gandal ala ka hadde ala plafond koya jokko ha ñande mayde taw mani sabuna kala ko annduɗa no woni anndu sengo dow ma on ɗon kadi no woni anndu sengo dow ma on ɗon kadi no woni anndu sengo dow ma ƴettu ɓen ko mbaɗɗa feere maɗa ko won mende wuɗo jasakumullahu khayran wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin Grazie.